più un gusto mangi dopo. A par clima honno kadi. Mi fala ko ya hala wazen be derga. Io. Da. Pas problem. Parce que dan ni wala to hanya ni. Afami. Non hala. Bon, d'ailleurs, mi da finalo galle den on jonnudo la sabi o. Explicaram. Donc, enen en dérange ta goto. Nanga goto kadi dérange. OK? Voilà. Dabana la non ko defanan ni ka. Kala wata de. Miɗo wawi comme he goɗɗo si Allah hokkima utto mbaɗa wawi uttinande o No bande kantata. gasi ɗum ɗo ko defta ko ñamta komi defa kono mi faala a ɗaɓɓana ko lottanami suudu ko huppana Joni min mi lotata. yi subhana ko min ɗo wawi ɗaɓɓude ko huppanana ka Bon, joni ko watta an tigui ɗaɓɓu hakami ɗaɓɓu jewngol lek donc yewton pour yesto kala lan quoi probléme ala ɗum na probléme mi ɗaɓɓay a faami joni noon janggo aratano ko toɓa yaade ko salla salon fi wala faala makki yaade kane kede ane an woji fa yurmata ko ne salon kadi an gayiɗa yo moƴƴintino yalan tawayna welti ande hoore an no wayni ɗum ɗon welma min juuri petit tres no wela kono petit tres no dar ko mashi murirte kadi ɗum ɗon kadi kamen ka an tiiɗandi ka sa yimɓe ɗo jokkuma an tum ko ya wannan fani jani ka min layi ɗuma ko yaata pos mi sekki laafi jawdi de kadi mi jokkirma hara ko min marno jawdi hande ko min ɗo mi financé ton ko min marno jawdi no mari an kala ko falɗan waɗante nde ɓayda welan ko laaɓi tapiɗo yeɗaro no yolike joni noon janggo garante may a faami mila fata yiyam ɗum falɗa yiyarto min sika faala ko joni mbiɗa faala ko joni warte wallahi fimano welani andi min lam haɗama tan ko no welirɗala a wayino ko no welirɗa an min sago an kala momi jokkata hara weɓana e latta min kadi kala ko beesondiɗa nara ko mi wata mi waɗanti ko voilà ko ɗon noon darata kala ko waɗanɗala noon na janan waɗanɗa ko bébé ma waɗanɗa ka probléme wala ande ala ga place ko salla walda gasi mbay amiji ke ha ɓandu ma foppo gayni lan daari hande no wawɗa a horike a lanni pereto hiɗa joppitinuɗa ombiti e ndu suudu hiɗa wulla toon hiɗa wulla Aisha Aisha ande miɗo wuuri kono mi sella kono kadi waɗi gore jango Aisha fiyam boni Allah gandu Aisha adunama boni andi ko ɗum Hamza waɗi lan Hamza fewte an flagrant wo jombatala hanno wo jombatala tantanko wo jombatala min pejidi fof no juwi lasinani hoore ko waɗanɗa ko Hamza fof hoore ko ɗettuɗa programme ji maɗi fof huniɗa o daro o fewtama o darama ka nder guite o wiya o jombatama o jombatala direct o jombata ɗum ɗo min noon ɗum ɗo juwalan ha yiiɗa ngon yeeso makko eɗen guite makko no woni kalkalumnote noon anday ko bandi international ɗum ɗon piiji ɗin fof no juwi lansina ɗum ko ɗum waɗa si miɗo catino min ni a essayay mo taw ndaara joni noon ko hombo an so jombatala fanko bantanko fanko ɗum ɗo joni na gon joni solution ɗum ɗo fanko Aisha accirni nam Aisha fanko joni noon lanni lanni ka na joni fiyamo lanni andi non min bantanko gibilaw miɗo dari miɗo catti ya ndar o ya ndar woɓɓe hande no woodi wolanoma ɗum dewlude bi sa yurminiɓe ko an yurmata ko ɓe yurmata ko hande noon nahino hande ko honno waɗeten hoore men an a yiyani tun goɗɗo ɗetta programme ji ma fof halfinama anda nene o anda baba o ñande o penande tun penale jani Hamza wo ɓay tun mi bulɗi kanko Allah darimo jombude goɗɗo ɗande gonno e ndimmi ko murimmi ko mettude fof komi yallani ɗon e pourtant le ɗanni ko lakkere laabu nde a waɗan ɗum fi Allah wota waɗan fi Allah wota waɗan joni mo ɗon o ma kanke Hamza na yiɗma min ma yaccumi waɗum dala balon ga accol ci dala
Nanti ke ma tangara bundu ko duwan. Basa no fitute atumi nara balo muwa si tokle. Okay? Hamza am to gi komeko. Hamza am to ko halbuno de. Hamza am to be mioli ke ba mo jetti na mo fumi to mi Hamza fi ana tawala atu. Kaya musina lang ko de. Atumi nara atum. Hamza. Helpa. Si tokle achitangu. Bisa kau duan. Bro, amina mata do batu. Sim. Bula bijen la ide mata do. Kumduan. Hamza. Si ang. C'est vrai. Awata ngola ajomban. Awata mo abandon ngono no wai pun. Si ang tu itu jijin. Minangi makoi. Si Allah jomba. Si ang mai motan nabi. Barki. Hamza. Barki. Écoute-moi. Adresse qui est en Gomano Wele. Je veux plus de lui. Mais wata jombinir de boulot. Regarde-moi tête aux pieds. Quand le même wata jombinir de boulot. Doté bébé oui data aduna. Jonna wono wombengwa. Boulot. Hamza non. Depuis jusqu'à la fin. C'est pas vrai. Allez, s'il te plaît. Awata ngola na jomba. Awata bangun ngola wai kun. Ani me ani no maka ko me ala na ba ko ka. Me mnotu be. Ani me ani no maka. Yamba Zafia. Chidam. Ni no ata ma jobude. Where the problem? Come into what corpo. Aya ko ma kitu da ko ya to wo soda. Anja. You are not so many de bundu mini. Nani ko. Banda ko fa. Ko da ta no da no. Bebe ko ni ndara fala hiyo. Ba nyande da mari ko yewte kesu. Tumfala ko yeyewtu. Mironki wala golle butu simple. Mironki wala golle butu few butu simple do. Mi fala ya son nan danki. Na non kadi danki ledde mi fala. De dande accuno de ko dande mari fala de mi fala. Dande ko jellete. Mi ala ni fala ya no. Kono don le mi fala. Ben dande kanye meblo komple ko fala de 8 million 10 million. Non mi fala. Tuno ko anta taka ko pina na bengwa. Imagine hapo tu pagila mi detta ne appartement. Mi detta ni ma appartement lor ke langa galle anto. Chono wi ala ngadi ko tande ne ple duma. Idan di samur gore be me foko mi natta ko mo be mabbe ko dum jojjini. A fami. Me o ko jombabe ka. Na jombabe de. Ben non fop sanati ko samur gi mabbe anati man ko sa ajorgi ko salon mabbe ko berne ma nem bubata job. Min non do be marreni wargol ko ande balle do. Saga non do be arde na o butuno be tawta do. Li jatu. Mi jettani ma appartement samur salon 12. Minadani makli sodi gutu mi sodi julle salon. Min valera ngewta gutu e leydi. A fami. Et puis encore mi ronki jettugo taxi moto. Lerbe jettugo taxi moto ko ni o pore ngere auto personnel mi faala. Hobbe no jettude ma jetta somji naba bebe mum Dubai. Nabbana dum visa. Fila ngini ya rabbanan do otum e meuble ji ko don problème ma ko yona e valeur de 200 millions dum ko buudi non. Dum ko buudi non. Mi andi ay dala joni. O ay dala. Ti dan la iduma. Me na ya ndan fi ko mi iduma ko. Sunjira la no quoi. Ko faale ya ngom mi halam ma. Dum ko problème no so dangol la moto. Dum na ko satten parce que nandi na mari mudi. Sina ray bi no ko dogo mi andate. E puis encore andi ko an haluno ka. Kala ko mi faala ko aduna do. Yo mi hala na wanna la kana do wida. Me amezira na ya duti. Si a andi fiya mettitima mako wonduɗen ko mettitima haalana min mi heɓay ko wannanmi ɗum ngara woɓɓe no woodi yan ɗum ko peti affaire maɓɓe no a faami tayan ko ɗum ɗon probléme mum e ma haalana Allah mi yaa ko gaynaneɓe lamɓe ndi fop
ɗum na no wawi ma ɗo joni mi yaha Aresa. Ati